oɗon ketto radio mon radio kabaruji bisimilla mon e wambaɓe moɗon wambaɓe radio kabaruji wambaɓe wimi mbimi e mbimami Mansour Ngali Bambaɗo e mawɗo meɗen Aliou Bambaɗo caggal men juuli juma ha men gayni mino wonde Mansour Ngali Bambaɗo min mbaɗna jinnaɗo amen kilifa amen o yete Alhaji Cheikh Baba Galle Ba ñaagotoɓe koɗantere kolli koro o ramadani ɓe kono bisimilla wala suli seydi ba an mbiyatmi giɗo famille giɗo sehlaɓe giɗo ɓiɓɓe mum giɗo ɓeygu mum giɗo dennagal julɗo kala belɗi nandimi ɗuɗi ceedade joggoɗo hakkude sange e kalaade haatata bonka haatata sirri o mbiyam gandu Allah gonduɗe gille Allah gandu Allah gonduɗe dokka Allah ko Cheikh Baba Galle Ba mbaɗɗo galle waɗi hunde e galle he hunde mbo ƴatɗum rendede seydi ba anda janggo e janggo ɓiɓɓe maɓɓe no mbaddura e guiraɓe mumen ɓe kono hakkude ma e guiraɓe ko Allah walla e ko laata
soyno yiɗe yotte jaɓe ɓoyde hoole soyno yiɗe ko cotti yotte jaɓe ko baaɗe ɓoyde hoole ko kiw seydi ba si min Ali Bambaɗo mi jooɗima muɓɓilal hoɗugal min wondi e mansuŋali Bambaɗo min puccondiri e ordinateur min mbaɗnama minen damaɗo jooɗiɗaɗo Seydi Ba ko an foti noon wona minen foti noon gadi waɗi ñalomaji ɗi ƴettata biya avion mbaɗa hakkude ma e Amérique dewol goto nder goto Bambaɗo Ceerno Baba Galle Seydi Ba ɗo guirama nattanno e aéroport ji a natti ɗo guirama nattanno e banque ji a natti ɗo guiɗirama natta e no hôtelaji a natti ɗo guiɗirama nattanno e avion ji a natti ɗo guiɗirama juurotono e añere nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam a yeehi toon ko wambaɓe ma kolle mum en jataɗo sehelaɓe ma ɓe jinnoaɗo ɓe kostumna hakkude Jali Sari Gawlo e Yalla Bambaɗo e Keera Bambaɗo e Sirif mo wonno ko yidde saabi Allah jinnoaɓe an mbiyami nafere mere woppatake woɗɗitake galle Seydi Ba hakkunde Alhaji Ceerno Mamma Saïdou e Madina Gounass hakkunde Ceerno Amadou Baro hakkunde Alhaji Ceerno Bassirou Sall hakkunde Alhaji Seydi Alhaji Ali ko neɗɗo ngoro wonɗo Seydi Ba e Ceerno Amadou Ceerno Setti Diani o mbiyami Ceerno ndiral gonga e fenade ɓe mbiyami Ceerno Tayku Amadou Diani ɗo Fass ko neɗɗo goro o wonɗo e Allah ko Ceerno Baba Galle si ɓeɗo kala goɗɗo o ɗo haala yimɓe baɓɓe foɓɓe kaalaɗo debbo mum wona gorko mum fo e waɗa teddugal mum e nde ɓe jondeli joni en hakkude Ali Bambaɗo e Mansour Ngali Bambaɗo ɗon min jooɗi ɗo hande Ceerno Baba Galle ko wonno addan hakkude ma e yimɓe ɓe kono heddide ɗum iwatake ɗum wonta iwde Seydi Ba
ko an jooɗi min hoɗnoma ko bammi ndu ɗuule heyde turmi ndu ha moƴƴi ko an woni premier ko ndu anantani kasete min ñaagui duwawo Seydi Ba min mbi ko bonata ala si wona laamu Allah koto wona yabbonde lawde Baba Galle oɗon morso simin jooɗima hoɗande ma ɗum Seydi Ba hakkude ma e jinnaɓe amen ɓe wonno badduɗo e nder Madina wonno ko golannaɓe e Madina wonko baɗannaɓe Madina Seydi Ba walla majjatade Allah ci Cheikh Baba Galle ɓe ƴeewi ɓe nottoye majjom maɓɓe wala ɓe naɓori indema moƴƴere ana andi min mbi wona ɓurɗo duuɓi capantati maayi wonde won daɗɗo balle wona ɓurɗo duuɓi capannayyi maayi wona kañum woni daɓɓo balɗe wona ɓurɗo duuɓi temedere maayi wona kañum woni daɓɓo balɗe wona ɓurɗo duuɓi temedere e noga maayi wona on daɓɓo balɗe hoko woni daɓɓo balɗe ko maayi ɗo huɗ ko paani ñalade yaltede Seydi Ba Ceerno Baba Galle jam hiiri e jam weeti e jam ñalli fof no wawa waɗede meɗen kono si anani Ali Barka yalta fi joom barke hawra si joom barke hawra ka nanta Ali Barka yalta
aɗon ketto radio mon radio kabaruji radio fulɓe radio wimi mbimi e mbimami oɗon gonde e wambaɓe moɗon wambaɓe radio kabaruji wambaɓe fuladu wambaɓe wimi e mbimi e mbimami hono Aliou mawɗo Aliou Bambaɗo e Mansour Ngali Bambaɗo ɗo ɗo radio moɗon radio kabaruji. Alhaji Ceerno Baba Galle oɗon Moussa ɓoyama ɗum hoɗanede hakkude ma e jinnaɓe yamɓe ɗum waɗi kala ɗo jooɗi min hoɗa oɗo morso ni watta ko enen kuccodiri ni watta ko enen jooɗodiri Ceerno Baba Galle kayfa amin moƴƴo mo Allah rokki dokki ɗi garda e sifaje tawi moƴƴere waɗanno basal o wattu a wasi kono moƴƴere watta basal balle seydi ba ko jittita an rokkata jungo ma nango anda ɗum huɓatade Alhaji Ceerno Baba Galle ana wawi yidde ana wawi nafride te yidde ma bontata hakkude ma e ñeñama tawi yidde bontanno hakkude ma e ñeñama mi andata ana ko woni hakkude ma e jinnaɓe en ɓe Alhaji Ceerno Tidiane Seydi Ba on woni kalifa jooɗiɗo hande e Madina Gounass o woni kormoraɗo o Ceerno gandu Allah eɗen ñaagui Allah e nelaɗo Allah de Allah ɓoynatamo ɗo e jeese men Allah hokkamo cellal e segrede Seydi Ba moƴƴo Alhaji Ceerno Mamma Saïdou Madina Gounass o
goɗɗo giɗoma on ɓe mbiɗum Sek Baro Seydou Baro ɗo e Mbour ko giɗoma ko sehlaɓe ko Allah waddi o ruhuji waddi on e ɓerɗe waddi on e miijoji e Sirifo Ama Tidiane on mbiyami Tidiane e tinnade e sifade e tiddo e giɗo mum on ko moƴƴuɗo Sirifo Alhassane e Daruji to noddani kam ɗo ko miñirama jiɗam on mbiyam Ceerno Ahmed Ba jirɗum si sabilillah wa rasuli heɓima on yiyete Ceerno Mouhamadou Siradio Seydi Ba Ceerno am giɗo am on mbiyami tawandiraɗo Seydi Alhaji Ali o wiyete Ceerno Siradio Thiam e Ceerno ɓiɗɗo makko giɗo am ɓi makko o wiyete Ceerno Mouhamadou Ali Thiam Mansuŋaali Bambaɗo renduɓe peccadde konngol e yeeso ma hakkude ma e ceerno men gide men kalifa men Ceerno Baba Galle Ba ɗo Madina Gounass Seerna waɗi waɗiyaɓe ceerno ande gonɗo ko Allah haali ande ko nana Allah sallallahu alaihi wa sallam haali Seydi Ba min calmini min juurimama min ñaaguimama duwaw min calmini dennagal cuuɗi seeɗa ɓe ɗi ɗo e Sénégal ha e Casamance ha e Fouta ha e Guinée Bissau on ɗo ceerno Seydou Oumar Sall joom en kabaruji Seydi Sall Ceerno Hammed Ba sewna ko moƴƴo Ceerno Aliou Ceerno Yerbal o ɓe mbi ɗum Ceerno Hammed an Seydi an ko baɗama jaati kono ko baɗama moƴƴo de
Mouhamadou Ali Thiam wani mini Seydi Thiam alhaji Ceerno Baba Galle Seydi Ba an mbiya mi nafoore mere woppotake waɗitake galle Bambaɗo Seydi Ba gandu Allah gondude e gilli Allah jam ñalli mboɗo kam wadde e nder otoji mum min jahaɗo ɗo yiyete boppu walla min jaha Madina Gounass o yiyete Alhaji Ceerno Baba Galle mawni nafoore bawɗo jiggol yidde makko bottata hakkude makko e giɗo makko e ñeeño makko e sehel makko Ceerno Idrissa Ba e Ceerno Ibou Ceerno ɓawon ɓaggol garbade santa soya sontere moɓe tuɓe kasarde kulɓe ñakka arjiyam santa ardo bon sifa duka e gonode Seydi Ba simi hoɗi ɓoggol garbare mina haalde ɗo poɗɗo haaldede e poɗɗo yewtede poɗɗo hoɗanede huɗɗo ɓe mbiyamo Alhaji Ceerno Baba Galle Ba Ceerno Baba Galle an mbiyami ko aggeeji juwatake takkatake woratake Ceerno Baba Galle an mbiyami polal mangal jabbirgal mangal dasatake wakkatake sa dasi tajar ko cobbili sa wakkima heɗata ko balɓe garbare an hande e yewtede an hande e batede an hande e jannede e ley suudu Baba kadi fa ñalloɓe ñalluɗo hande ɓe heddide yettade ceerno gandu Allah koɗanteɗo kolɗi koro Ramadan dokkino si sabila walla sobi bammuɗo men min Ali Bambaɗo
ketto radio moɗon radio kabaruji aliou bambaɗo mansour ngali bambaɗo sikke ala fulɓe beltima nde tawno ceguineji mon ɗi kolli mon ɗi ena dillina gilgu ɓernde kala pullo mo ganduɗa hoore ma ñaƴata ko e nder pulagu e nder ɗeɗo balɗe woodi musidɗo meɗen nodduɗo kam e téléphone e leyɗele goɗɗuɗe no feewi o wi wonde holiɓe hoɗoɓe e radio kabaruji o wi sikki ala o fuɗɗinande kolli ɗi ko subaka law taw mo heblo yaade golle o wi kono ñande mum golle ɗe ɓandu makko ronku softude no feewi saabu hakkille o foof hooti e afrique e ɗum noon so hooti afrique firti ko hooti e pulago ndeke amin mbiya mon wambaɓe leñol wambaɓe radio kabaruji jokke golle moɗon amin calmina ɗo halifaɓe meɗen sarifaɓe meɗen seremɓe meɗen e wambaɓe meɗen on mbiyama wambaɓe nde tawno koko horsi ko teddi ko ɗum wambete ɗum woni waabete ko yakare wambi bobo ko ɗum kadi woni kadi ko leñol ngol wambiri on inni on wambaɓe nde tawno ko onon goni timtorgal kono noon kadi ko onon kadi woni ɗoworgal kadi leñol fulɓe ɗum noon Samba Dental Diaw min calminima kono noon kadi o mo ganduɗa ko hoodere pulagu hono soknaraɓe seedi min calminima e darde ma fayodinde guila e suudde hono leñol maɗa e suudde kadi aɗa suuta ɗum woni ƴeesde leñol maɗa e ƴeesde wambaɓe maɗa e ƴeesde kadi kala musidɗo maɗa pullo ala ko haali noon beldal kadi hakkude radio fulɓe e radio kabaruji ɗum noon musidɓe tedduɓe oɗon ketto radio mon radio kabaruji oɗon gondi noon ɗo e aliou bambaɗo oɗon gondi ɗo e mansour ngali bambaɗo Mansour ngali bambaɗo calminade men kadi faade hono tooɓi keɓe komo guine Bissau ena famɗi gonɗo ɗo e nder Lisboa taw andamo nde tawno kanko kadi o rondima arara e ɗum woni darapo ɗum woni bandera radio kabaruji o yettini ɗum ha to Burundi o yettini ɗum ha to Ethiopie e ceerno o yette Abdoul Kande bari haydara goto tan ɗaƴƴinnaɓe kono haydara an fakkiriɗo moore ma hakkude ali bambaɗe mansour ngari bambaɗe si min jooɗi min jewtuma ene haani hakkude makko sohna e ma e jahru e hawa min Allah wuurde bonani mayde bonani ɓuri bonde ko wasa ñalade so neɗɗo woni andaka so maayi wayatake wallahi
ɓoyi ɓerde juuti duuɓi ala nafoore haydara noddani gatɗo ko ceerno Mamadou Balde to e leydi Sinthiane leydi mana Sinthiane lali leydi mana ceerno Mamadou Balde moƴƴo Fatumata moƴƴo Abdourahmane mawɗo moƴƴuɗo jikku mbeɗɗo joɗanade jawɗo dokkal mo basa mo hulare basa rakkol makko e geeño o yette Allah ko ceerno Mamadou Balde to e leydi Sinthiane leydi mana leydi Sinthiane lali ko almudo alhaji ceerno Fode e ceerno Sadi Ballo ceerno Mamadou Balde ɓe calminima nde wonno min joɗani ko Sirifou Jamal enen fof jeyda Guinée Bissau ceerno Mamadou Balde jooɗi ɗo e Dakar kanko wonde ɗo jiɗo am sehelam masruŋaji bombaɗe gueɗe meɗen jom pasuro paraɗo alhaji ceerno Yaya Diallo maɗɗo ceerno Ousmane Diallo ɗo bisira Ousmane Diallo haydara banno haalsimi mbaɗe ɓuraji hoɗna yewtanade ko an ɓuuri gandu Allah mo haalta bonka haaltata bonka haaltata sekki ani andi mbima jokkude ma wona jokkude neɗɗo e beelu mum neɗɗo jokkude en hakkude beelu e neɗɗo si a fokkiti yaade mo fokkita yaade si a darima mo daro si a turima mo turo si ana jooɗo mo jooɗo kono si tawi ana wonde kurfeñaji beelo waɗarama bambaɗo jokkude hakkude Sirifou Jamal wona jokkude neɗɗo jokkodirde e beelu mum sey haydara bano hasim ana waɗi galle ma Benna Baraka
rewɓe maɗo tawe ɗon hakkude Ijaru e Hawa mbeɗa tawa ɗo kamɓe ɗo mbaɗɗa batiman mbaɗɗa e hunde wudde jaɓɓa ɗum rendede Haydara Bono Hasimu ɓe mbi darnude galle nde tiiɗani de wonko tiiɗi Haydara ko darna e galle mbaɗa hen hunde jaɓa ɗum rendede ko ɗon woni ko tiiɗi ko Haydara a bonnani Fas kada putima a bonnani ɗo e Dakar a bonnani e Europe a yakkani Amérique waaw ceerno haɓe elle jinga ceerno haɓe elle noto mbima si ceerno noddi Allah lowta ɗi goɗɗoɗa a laaɓani walla a laaɓani si a laaɓi walla laaɓiɗa si a hucci yoɓiɗa o si a noddi Allah Allah lotuma ɗo batti Haydara no wonno alhamdulillah rabbil alamin ko a gonɗo e jilli Allah ko a gonɗo e dokki Allah si a nani koɓe kalta e ma e radioji jarantama ɗaɓɓude fetel mbaɗa e kostiji ma ta ana men yiiɗo jarantama ɗaɓɓude faw jarantama ɗaɓɓude jaas si neɗɗo yiyama ko a moƴƴo moƴƴo ko togora si a yiyama ko a ganɗo ko togora Allah si a yiyama ko a lamɗo ko togora Allah Haydara Bono Hasimu baɗe ɓurati bambaɗo konngol yeeso goɓe bambaɗo Seydi Jamal Haydara sa hoɗanama ɗi kolli a yimmanama ɗilen jimri Allah waɗi ko hani ɗo e dow sumoen kande bari mbiɗa Cheikh Mamadou Bande e lali sirtawi lali leydi mana wallahi omo jolliɗo e Thiaro e Asir a bakka dokke gayɗe gayɗe mo kenɗi Allah ɗalay bomma en gandani ɗi ɓuti hakke en fewde sendi joɗen ha ɓooya Cheikh Mamadou Ba nodda en téléphone wambaɓe mi yewdiri on de ɗum wona ko weeɓi de ɗimo jewdiraɗa wambaɓe weeɓani de bande o way kono Cheikh Mouhamadou Ali Thiam wayni o jooɗa ha ɓooya wiyaɗi bambara kono ma Mansour Ngari bambara mi yewdiri on de gaɗa ñalle galle weeɓani de Mansour Ngari bambaɗo wallahi weeɓani Seydi Thiam Cheikh Siraji Thiam nen en gaari omo joni to Portugal Ceerno Amadou Al Thiam noddi men téléphone wallahi o wi wamba mi binnam o wi gaari mon ari gaade garane gaari mon Cheikh Siraji Thiam nen on gaari mon Seydi Thiam Seydi Thiam
moƴƴo ceerno Basiru Thiam ando ko gollitane balle gollikiɗo haala ha rawtiɗo haalede bammaɗo ko hoddu e haala ɗima ko golle kala ko waɗaka haaletake walla so haalam ɗo fenande wallahi haydara noddani kan ɗo sirifo Habibou Haydara maɓɓe sirifo Alhasan e sirifo Ama Tidiani e sirifo Hammadou Hafadou e sirifo Massour Haydara Haydara Bano Hasimu ɓeɗo ko taniraɓe nelaɓe Allah sallllahu alih wa sallam ɓe ko hakkillam yeddita amin faɓe no mbaɗa e ami sirif jamal Haydara hakkude Ali Bambaɗo Mansour Ngali Bambaɗo e Dakar deuxiéme di Kabera min calminama min juuroma min ñaagoma Haydara Bano Hasimu ana wonde e gilli Allah ana wonde e dokki Allah ko noon tigui wambaɓe men beltima no fewi eɗen calmina ɗo docteur Keita e docteur Ablaye Alhaji Kalifou Bande ɗo ambassade Guinée Bissau ɗo leydi Portugal ɗum noon haade moon ɓamtude cegeneji ɗi kadi eɗen cellina kadi eɗen kesditina cehilagal e jokkodiral e jotodiral hakkude radio kabaruji e hakkude radio fulɓe international so en mbi radio fulɓe on saaga mbiyen lewlewal fulɓe mbiyen hono katanteleñol walla mbiyamo hoodere pulaku Sokna Rabi Seydi men calminima an e Samba Dental Diaw Diariatou Sall e dendagal ɓe gonduɗon ɗon hen payento hen e cehilagal radio kabaruji kadi e radio Daka FM on saaha calminen Basirou Ban payento hen to Gabon e radio kadi Pitirle yonta e on saaha calminen kadi hono barugel ngendi calminen Siradiou Kane bisimilla moon oɗon ketto radio moɗon radio kabaruji mi accida moon kadi e wambaɓe moɗon Mansour Ngali Bambaɗo e Aliou Bambaɗo Haydara Bano Hasim Bari Bourassi taniraɗo nelaɗo sallallahu alih wa sallam o ayete Sirif Jamal joɗanima ɗo ko wambaɓe ma guiɗoji ma min ɓooyi nande golle ɗe min ɓooyi nande inne nde Haydara min jagganima ɗo morso fulɓe am nani jaam siniɓe nani jaam oɗan jon jaam heɓoro en nani jaam fulɓe nani jaam en nani jaam en nani jaam fulɓe nani jaam en nani jaam Haydara hakkude Ali Bambaɗo e Mansour Ngali Bambaɗo e wuuro men lamirgo Sénégal Dakar région de Kabera hay si min gandama sehlaɓe ma ɓe gandima
musidal ma ngal o andima yiɓɓe ma ɓe no gandima yiɓɓe ma ɓe noon ko yiɓɓe amen hono alhaji ceerno Cheikh Oumar Sall Seydi Sall gandu Allah gonduɗo e gille Allah gandu Allah gonduɗo e dokke Allah noddani kamɗo ko rewɓe ma biyeteɗo Ijaru e Hawa Ijaru on mbiyami madame Haydara bano Hasim Bari Buras e Hawa rewɓe belɓe tawdeɗo galle ma ɓe bonnani galle ɓe jakkani galle o Haydara bano Hasim simen goɗi oɗo morso fulɓe on nani jaam nane jaam fulɓe nani jaam nde ene welli hande man soma ngaali bambaɗo ala ko koɗante siwna fulɓe ala ko kalderen siwna fulɓe ala ko jewtidde siwna fulɓe ala ko gonande siwna ɓiɓɓe fulɓe si en goɗi morso biyeteɗo on nani jaam fulɓe nani jaam ha ɓe nani o morsa ɓe belti Haydara bano Hasim Bali Bourasi jaɓi heccede sali ɓurede jaɓi heccede sali daɗede jaɓi heccede sali wawede gandu Allah belɗo jiwrade gandu Allah belɗo hoɗande gandu Allah belɗo ñaƴirde o yette Sirou Jamal Haydara bano Hasim e renduɓe peccat ha konama e Mansour Ngali bambaɗo ɗo e Dakar Kongole yesoma renduɓe peccat gonga bambaɗo bandiraɓe fulɓe gacciraka sargal sagoji mon caggal ittudalle juuɗe nenaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam en calmini dendagal juulɓe eɗen jonni sirifu Haydara bani Hasim Bali Bourasi taniraɓe nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o woni Sirif Jamal Haydara bani Hasim wamma en ma jooɗiɗo wambaɓe radio kabaruji wambaɓe ceerno Cheikh Oumar Sall hakkude Aliou Bambaɗo e Mansour Ngali Bambaɗo min jooɗo min jewtamarnide yewtere min nelda mawɗo kese nde wonno ka guiɗo leñol ka daraniɗo leñol ngol ka jiɗɗo hoorema tuma on mbawa jom ha ɓeƴo dimo ha waɗa dimno kasa wona dimo bolle kuyɗe de tawna dimo ko joftinare nder leñol taw ko daraniɗo leñol taw ko ɓisfuɗo mon wona ɓe cuureni Haydara ɗon nde Sirif won mbiye ceerno Mohamed Ali Thiam e ceerno Siradio Thiam
ko yalli bamba hakkude ma Mansour Ngari bamba dokkal ngaari mo ene jooɗi Portugal neɗɗo on ngaari mo gaya Dakar moƴƴo ceerno Basiru Sall alodi Abdoul Kande Kande Bari ceerno ceerno Nourou alodi Mamadou Niang amo jooɗi to itede jooɗi Niang ceerno Hammed ceerno Alhaji ceerno Hammed Sall waɗinirawo ceerno ceerno Cheikh Oumar Sall ɗum de ceerno Hammed Sall miirawo ceerno Cheikh Oumar Sall Seydou Sall dennagal fasnaɓe ha e gaabo ha e Madina Gounass gonga tigi Mansour Ngari bambaɗo haydara bono ha simi mbaɗi ɓuraji taniraɗo nelaɗo Omar sallllahu alayhi wa sallam ɓe yewtude belɗo jannude e ley suudu baba o ɓe mbi ɗum ceerno Sirif Jamal haydara de jami jon suudu ma ina waɗanande inne haydara nde jottimi mbiɗa e sownajo o nodduɗa ɗum téléphone mbiɗa mo rokkanam Ali bambaɗo ha sa'a ha mi ara haydara nden ñande mi tawi ɗon yimɓe Fas dental Fas wona debbo mum wona gorko mum Mansour Ngari bambaɗo fof mi tawi ɗum ɗon en jetti ɓoggol mbaɗo kunda ngono yiyete ɓoggol Basaru mi nani guiɗuɗaɗo Alhaji ceerno Ciraji Thiam moƴƴo ceerno Basiru Sall moƴƴo ceerno Basiru Thiam Seydi Thiam ko tawaniraɗo Seydi Alhaji Ali mo riwa ñalawma to ga ñagotoɓe gandu Allah gonɗuɗe e gilli Allah gandu Allah gonɗuɗe e dokke Allah mbo waɗi ko pecce ɗiɗi feccere wotere nde komo ceerno feccere wotere nde mbo welama komo laaɓɗo ter kanko ceerno Siraji Seydi Thiam ngadi taɗa makko jadra makko on yiyete Diadia on jiiɗi e Moundiourouou Meta ɓe jiiɗi ko nene ɓe jiiɗi ko baba on woni kaw on jibini on Diadia jibini Seydi Alhaji Ali Moundiourouou ko kaw Seydi Alhaji Ali on mbimi ceerno Siraji Thiam suudu Thiam Thiamɓe ɓe nokkira suudu Mbala Kounda ɓeɗon jaara gueɗal e ceernaguya ko ɗum Allah rokkiɓe guilam to taaniraɓe maɓɓe ha yetti e maɓɓe Mansour Ngari bambaɗo guilam to taana maɓɓe koɓe abbete
batteteɓe koɓe haaldeteɓe koɓe bateteɓe koɓe kaalaɓe ko ni Allah wi ko ni Allah haaldi kono ɓe gongalle jatiraɓe maɓɓe diga suudu laamu ga gam jatiraɓe maɓɓe jeeya e nder leydi suudu gaamu ɗum noon wambaɓe min ñaguimon jowon junggo seeɗa mi salmina kadi hono Younousa e Mbaalo mo ganduɗa ko kañum woni hoorejo Jenku Fuladu Younousa Mbaalo an e miñiraɗo maɗa e dental maɗa min mbima kadi yo a fantin kadi radio ma radio Fuladu uditego to Kolda ko hono noon kadi Abdoul Kande men calminima min mbima noon kadi ya yettin salminadu e Alpha Diallo hono Sendof Ndongo Dara e dennagal hatanteɓe leñol ɓe gonduɗa toon wambaɓe jaafo ɗon oɗon mbawi jokkude golle moɗon Seydou Thiam ɗon ɓenni enen kalda ɗo e Sirifou Jamal Haydara e wona jejjiran rewɓe makko ɓeede o woni yiyete Ijjatu e Hawa Togra Hawa Jamñalli e dennangal kala ko jippoto e radio Kabaruji Haydara bono haalsin mbaɗin ɓurayso komo ɓa ko ne heewi kono ko suka waɗa barke ko ɓuuri moƴƴude Haydara gando jiɗaɗo gando kolaɗo gando gonɗuɗo e jilli Allah gando gonɗo e nokku Allah ɗum noon wambaɓe ko ala welani ko weeli dumata ko kono noon kadi sono yahan ara tan ko jaam tan golle moon jooɗi fulɓeɓe beltima non tani kam ɗo ko on yiyete Rabi Seydi e Samba Dental Diawo ɗum woni ɓe radio fulɓe international ko jippotoɓe e nder radio Kabaruji Bambaɗo enen ɓeɗo calmina ɓeɗo juuro nde ɗon noon joni sababu gonɗo o yiyete Sidou Jamal Haydara o ɓoymi haalde mum haala e radio Kabaruji haaɗo radio ɗo mbaɗanmi émission ɗo ɗo radio mum Zahira radio Mawlou Nasir Mohamed Ali Haydara bano Hasim Bani Bourati ko taniraɗo niraɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam kono ko moƴƴo Sirif Al Hassan e Daaru Hijratu kono ko moƴƴo ne Maymuna Diawo ɗum noon no fulɓe mbini ko ala welani ko weeli dumata ko seeɗa ko joote basal ɓuuri bonde ko weeli dumata ko kono noon sono yaaha ena arta kadi ena waɗi fayida ma addan leñol ngol gartam Bambaɗo Mansour Ngali Bambaɗo mawɗo men Aliou Bambaɗo wambaɓe radio Kabaruji wambaɓe leñol wambaɓe fulɓe wambaɓe wimi mbimi e mbimami on jarama golle moon jooɗi oɗon ketto radio moɗon radio Kabaruji